Yamde sappo e jiɗɗi silmaji capantati mofti to leydi Mali yamde sappo jitti silmaji capantati atakwara to bene bisimilla mon e kabaruuji kikiɗe ɗi. Abdoulaye Dikko toɓɓe mawɗe kabaruuji yemeɗe ɗi hannden aljumare sappo e go'o lewru nayi ɓordo e hitanude nayi ɗiɗi e nogay e joyi to leydi Mali caggal nangiri e sokegol e kaso jeydiyanke biyeteɗo Alhussein Togo alalabare ƴaɓɓine nde kikiɗe hannden hono suudu jeydiyankoɓe leydi Mali waɗi hawride e majjum ɓe kolliti wiide ɓe gaɗanna ɓe tewtan wadde kaldal yalla o jeydiyanke ana yeppete kasen du ɓe tewtan yalla jeydiyankoɓe ana mbasa hulɓinede e golleji mum en janggo woni suɓogoji suɓade hoorejo leydi to Gabo yimɓe jettonno goni foɗodiroɓe e heɓugol nde darde e mabɓe général Brice Oligui Nguema ardiɗo laamu fadde ngu gilla saminere laamu hitan ujunere ɗiɗi e nogayi e tati en timinirande kabaruji ɗi e coftal ɓalli kan ɓe ɓurali duuɓi sappo e jeɗɗi to leydi Maroc quart de finale e oɗo saaha coudoir e leydi Sénégal ɗo e seeɗa Tunisie e leydi Mali. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde onon e jaam kala hen ɗo mbawɗon tawede e heɗade to leydi Mali woni toppoɗirtan kabaruuji ɗi hono ɗeɗo baale leydi ndi darani e banggal nantinɗoɓe kabaruuji kañumen gaɗi hawride aljumare hannden e ley suudu halfinadu jeydiyankoɓe leydi Mali e dow alhaali nangguere o jeydiyanke biyeteɗo Alhusseinu Togo oɗo jeydiyanke tumaɗo noon hono windude ko tawete ana ɓaki e kanko jagoɗo kalfinadu séria leydi ndi e tawtude ɗum hono suudu séria daranidu ko haɓɓodi e ande kesede le majjum e ndeɗo jonde hannden ɓeɗo ɗum woni ɗeɗo baale jeydiyankoɓe leydi Mali kolliti wiide gaɗanna kaldal yalla o jeydiyanke nangaɗo so soka ana hewta hoore muɗum kasen du ɓe ballan yalla laamu leydi ndi naɗo séria leydi ndi ana wasa hulɓinde e nantiɗoɓe kabaruuji keɗoɗen ɗo kanko Mamadou Bokom kanko woni hono ardiɗo nde walde noddirtede urtela ɗum woni cuuɗi radio ji kala gollonoji hoore muɗum to leydi Mali. koɓe kani wadde arande ko yaade ƴewode hoɓe woni nanguɓe muɓe haalde mabɓe tan hono koɓe kabaruji ɓe du on fuu renta te hokkodira juuɗe mum yalla on fuu ko wawi banggue ƴeewa no hewtirta hoore makko ɗo e jugement makko wadde ce qui est sûr min jaada min kalda e mabɓe ko ɗum min jokkata e mum tafon ɗo e amen heɓde hewtude mo caggal mum hono kabaruji fuu ko woni hono wiyete ko haalata haala kabaru kokkoɓe kibaruyaji hono journaliste e Mali mine kani jooɗade haaldude ɗum yalla probléme ngaji ko woni e mum ko yalla journaliste golle mum ana yaa yeeso Mali laamu o ana hulɓini yimɓe a wawa wiide kamɓe waɗi ɗum kokkoɓe kabaruji ɓe jaati nangui koye muɗum par ce que ɓe kulɓinama won diwtaɓe ɓe naɓama ɓe majji ɓe jiitaka taf ɗum woni hono yimɓe douansankoɓe e boninkoɓe fof nanggama Ahmadou Niali Bouli en kañe e Moussa Mbaran Dikko e ɓe majji région Moti e Bagnagara ɓe jiyaka Touré Bamako ɗo o majji yiyaka mais wawa wiyede mani nanguimo mais homo fou ana andi ñintire kay ana yuuli cottoɗo ana andi ko nde julde cooɗo ana andi nde julde donc on fou ana darta hoore mum joni donc en mbawa wiide liberté presse wala Mali mais ko woni Mali ko hoolare wala hen sanne. kanko Mamadou Bokom hoorejo urtela to leydi Mali woni mo keɗiɗen.